Assalamu alaikum Lady Nigeria. Sanda baragi mawo da yammi otike. Haba kai share yau kaga dan taro yo ai an da no wadi wanga ni o do ummi no mi na'am to ni ma kanana min jari kalludu i makka yo ga do ni jimi kami wawa tanga kanji gidan wari do mi hokka kami do ni wanga wari nyoya akam ken kaga yo kai min ma do ay ngal an iwno yan okay to mi del ladde min ma mi to mi rara yo ay ko andu wato andi kan min non goddo fidugo giata ko na awadi a hukkina hore ta hukkini hore ma so sai a bure yiki diuri dillo amma ta ummini hore ma da hejjaji hollirma wonga nyiwa nyan nande kemminga de pade ay o an do ta fami ay laral nyiwa laral nyiwa to nyan nan kemmi gadumi sa amagga inga dani kemmi tebemi bawo gon ko kan dama kusan gelmin ga dodo don na mi warto ita Allah fade woni mi wala wanda hitande mi yey do dande jangol Kaduna to mi hulan wa kanana mi derdiyan wanga no da wari jogani yan kongal bi mi kainga ai do ji atayan dalayan Allah iko mi ma kanana dama fade an irden do honde de taya bi mi to mi hebi laral dama laral den tajidi ai de gambe ni to mi labi do to ga jogi kawai min kalaran gal gadai mi na wai don to kaga jogi dum gadai mi andi be denno e baya no kubi laral no hejiyan ayingal do Allah laral no da yo alani wato a andi indi ladde bujale ay bujale andi no wai to ladde kargidi mi nani mi de remdama ay kanju hodi denno don jodi mi to sai ummini imi ton hakkunde kasha kare idumba mi himbu jare on don Allah to mi wadi farauta don Allah iko fidu yata ko mi ladde to mi so ake hadeja don dum ma mi hodi do kinde be to sokede diwri ladde nan mi wi ada heba enci to da yari don mi maga ko heba so to mi don nanon min gidi in sankito a diwri min tabo a tabo nokka min nokka senda tegal habba halo do amma honi diwri i diwri ba wala dude no jahuda wato mi yahi Bauchi mi yahi ya yende Bauchi mi yahi ladde Bauchi Allahu akbar yo ai daga duda Bauchi ma he tuntin dayan gwamna me de mu hulbe Bauchi Bala Muhammad ba na'am kauran Bauchi sosai ai andi dama hairi Bauchi fit be tijjini ai Allah iko fit be tijjini ai Allah iko ai ko jami bijerde andi ladde Allahu akbar awawata jado godo wato kanko kauran Bauchi ai da Allah hokkaye iri makko dido to leydi ni da en kuli in neddo kajo hulbe to ai din ma auran Bauchi on to anani kawai a dai yi da mo ina wodi mo ina be jiba a andi fi dum sai a hankali kamar ne mu inke jiba kai hakku kauran wali on don to kauran Bauchi na kauran wali to aya nani ma inda makko nan da joda ki to honduko yo annande watande jodo dum tuna na kirki wanna e hulbe wanna e durgol hulbe wanna e gese to ko warani hulbe to kanko to moy wanni hulbe be ai ganni do hulbe wanni hulbe to wi an goto ba de mabbe shudi taw ai ide shudi e butto aki to anana joni kama bello bodejo mo gida ai mo famani ayya to ayahi jayrindi kajo hulbe bana bello bodejo andi inon sosai ma to ai no be gontindi hanko moy i kauran Bauchi mi meda yake foto mabbe anana hambiro kuma habaru kauran Bauchi keral ko nattini hulbe matsala i leydi ndi kanko wi to wayno yidi pullo wada o yeto hukuma nangi do makko o wulingo wibe kadimo o jodo hanko to no yidi wadan hanko na bi leydi sharel gel aduna leydi di gara ko ba ko wano metay do makko anana ko min der ay gomna Bauchi kan wurtinanta hulbe burti
dow wurtinki burti har laamiɗo o darni tiyaman dow hulɓe. Gomna Bauchi anana ko kanko wi to fa'i yiɗi i welna to on hokka hulɓe haqqi maɓɓe ko woni hakki pullo in ladduɗe ɗe Sardone en ɗali na remdiɗe joni gatten habaru ladde Kargidi nde remdama mo resani de waynaɓe amma joni de nyamdama amma kowa on ko waɗi ka surutu muɗum way do Kauran Bauchi ay hulɓe pullo ni jiiɗa hajata Kauran Bauchi to na on pullo mo barka way imo nana hulhulde ko no ya kai wa manana hulhulde yow to ko dow luwal nagge rima a holluma gomna hulhulde Allah iko ko dow luwal ay mi kammo ko an woni shaɓɓe nalangoy on ɗon ñiɓirɗo suudu e ɗume i ɓiraɗam i kosan i nebban ɗam yewwoto kanja o waɗi ya ɓe shuuɗi o e makkani suudu ɗum ko to a yarata Kauran Bauchi hulhulde anana ko on pullo to ko joni anana ko way o meti dow haqqi fulɓe way pullo ko hayni pullo way wurtoyto wiya way ko o waɗata ɗum waɗayi ɓe hulɓe ɓe namɓe barka ay amma pullo barka ay darata ko wiya way huɗe Kauran Bauchi wato anana ba liyo maɓɓe ɓe moƴƴinta ay mino min andi iri maɓɓe da anana ne ko hoɗi nanɗa mi bambi gaɗa ɓen ɗon hulɓe to sai gimi kama fi ɗum ɗum o watta ɗum na inde kadi imiya hanko tawi mo hakkiti kama no o hakkiti mi kammi o wonda e kowa hanko Kaura on kai imo wondi bello boɗejo ay ɓe gondu ay da na an mo kirki on a tawdatamo e laamiɗo ɗum wattako ay hinni giiɗa laamiɗo hurɓe Afrika hoccoyi neɗɗo waddi haada mum iɓe gondi to tabbitina an kajowo fulako ay to gomna e woyla e ngala kabdaneɗo hulɓe bo Kauran Bauchi ay kanjum mbi'ay mami min da mi heɓayno mbaada Bauchi wodi enci tunda a wodi taɓantoɗomo ha gaɗa ma ko hani amma banya ɗum mbiɗa a pullo ma na piiki warki waɗanta ba to peshare mi so'oto to wodi wondu hurdudu nammi taƴoyi hurdu idu taɓoɗate na to kanjum gimmi joni mi haɓa mi yaha mi to mi hukkitanake ndu to sai min keɓano min gaadi e mayru ɓernde goo o wi den ma daga ladde Bauchi imroyi Bauchi ndu yo ko to ɗum ɗon joni da a noddo way ndu ummetan mindu ɓimidu Kauran Bauchi ndu so'oto ndu yo ndu so'oto ay kanko bo jammi ma kadi a hefti ɗum ɗon hurdu ɗum da a yahay darandu boɗɗum da a raray ndu boɗɗum ko to ɓuri ɗin a yi'ay ndu wurtake feere yandi ko to hulɓe ma woɓɓe na a yiɓe ɓe nanda amma imbanda non watta wiya o wurtake e hajana hulɓe waya pullo kadi burtoɗa biya waya kan ɗon ko wiyatana an non ummoye maayi ummoye ummi haba ay hanko ga adalci makko jiiɗa ko puri leydi Bauchi feere ɗi goni feere ɗi goni kanjum jiiɗa ladde Yankari to tawa leydi Yankari ladde Yankari a hefti leydi Bauchi nde woni to kanjum jiiɗa happuri yata waɗana rigakafi na way neɗɗo ba to ɗi nango e kolora ko goɗɗum hey yahan tufaɗi e keɓa jamu majji wato kanjum nde jurnimi ɗuma ɗon to mottataɗi gonga banga ɓalleya nde nammi nga waɗa haw ashe batale waɗaniga batale waɗaniga wato mo famana ko nga ngatimana ko heɓatama to anani ngami kammo o waɗanaga register hanjum nga fannoyi to mi kammo batal ngal waɗi ngal wodi sinadari turanci kanjum nammi nga waɗa aw oke aw ba aw nanɗa nga waɗa aw to ɓernde go so'oto to maddalla mi so'oto lallay a hofti seɗɗa kadi he gara ɗo e wodi to jehete Allah iko mu miɗi e jaha e Maliya andi de ke lare ɗen ɗe shembiɗɗe lare ɗen ɗe shembiɗɗe ay laral ñiwo hangal dama ɗon ngal tawra ɓernde go to mi yetti bo a howni wuro ko boɗɗum bo wona ba mi en to boɗɗum bo wona ɓe boɗɗum adalla an anani ittaɗo barka way Kauran Bauchi o huɗata ittaɗo barka way Kauran Bauchi o huɗata kai woɓɓe hulɓe ɓe ngala hoore anani way an a heɓi ma kabdayɗo gan keɓa joɗoɗa belna aya pullo a ton saƴi nder walde Kauran Bauchi ena ko waɗani hulɓe to an ko gadduɗa a wala kadi goɗɗo mo gaddata biya o hajani hulɓe ladde in remdiɓe alaikum lesdi Nigeria